bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Pindi TV mone mon kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗo en tigui ha mbawɗen jottade ɗo hande ko noon tigui jettirten jinnaɓe men jetten seeraɓe men woni hilifaɓe men diine sikki ala en jottima jonde men pinal hanki e hande pinal hanki e hande ko Tidianiatou Sarr debbo mo horndolde Sare Niang ko on tigui ari tigui yewtidde pulagu ngu en jetti kadi bandiraɓe yeeɓuyankoɓe Pindi TV jagguɓe jamma e ñalawma suba hay kikiɗe eɗen daara tigui ko jalti kala ene mbaɗa commentaire jettora min timmuɗo tedduɗo faade moon oɗon gandi pinal hanki e hande noddi ko sagataɓe fulɓe e sagataɓe rewɓe to gonɗa e to gonirta to dillata e to dillirta e ndel culture men pinal hanki e hande tigui ene nodduma ɗo ene bismima ɗo e plateau Pindi TV ɗum tigui hande en bismima Yari Mayo tan Yari Mayo woni gorko mo Gababi so wiyama holon wiye ko Alpha Gaye gorko mo Gababi hay mo nanani mbarodi nani dilli mum tigui ko Alpha Gaye gorko cuballo oɗon gandi hande machallah kala ɗo ari hande ɗo fulɓeɓe tawa eɗe kewti foof ɗon no heewi jirwude ɗum tigui hande bismima ɗo muɗo e Ayaw Pindi TV ɗum noon Alpha bisimilla ma e pulaar calmina bandiraɓe mbani mba Seydi Sarr mbani mba Tidianiatou Sarr debbo cuballo Yari Mayo mo yara debele baccabalaji amari nder mayo ngari mayo tan jaltaɓe debbo mo horndolde mbani mba ko noon tigui Alpha Gaye jaggani en hoddu ndu aussi kadi oɗon gandi ko Amadou Niang yetta Amadou Niang gorko mo tufde gande ɗum noon cubal min mbima kadi bisimilla ma ɗo tigui e Pindi TV ɗum noon ala no mbatten so wona dokka yimɓe morceau garten e bundu mum yewtere he ya budata nana ya budata baba ya mami ya budata Pindi TV ngare njen fot ndeysaan Tidianiatou Sarr ara njen fota ngare njen fota dine ina ton ngare njen fota gandal ina ton ngare njen fota ndima gonana ton ngare njen fota gurdam nana ton futa ton mada yadiri nenam miya futa ton woni diri babam ayo yewni futa ton miyawni jari amen miyawni walongo miyawni palamen fota moɗo hoto futato Tidianiatou Sarr an jen fota somi yetti Allah mi yetta sababu jeeɗo sababu garim ɗo wiyete Rugi Baba yeɗo tal debbo cuballo moƴƴo kañum jeeyi sababu hakkude men ha garmi ɗo henene e télé Pindi TV sa yetti Allah noon yetto sababu
mi ara ɗo jimen kaalen jewten nde wono yimana haalana yewta fof ko moƴo ɓuuri Pindi TV ko nokku Daouda Bosse yaaɓe wona banɗo Haruna Bosse yaaɓe albarka muɗum ko ñande Bosse o yaaɓe wonnoɗo galle mum min gari ɗon gandal ala moɗo wonde jaayi haade jaayi min gandama o anda min naati galle o amin gaddi ɗon haaju mawɗo min tawi mo e lawol omo fayi ga to Dakar omo pari omo waynodire min dokkodiri enveloppe min guddita enveloppe min tawi toon 150 000 te gandal ala hakkude amen nder 5 minutes ɗum noon somin gari ɗo Allah addi min e galle amen addi min e nokku amen ɗum noon Alpha Gaye ɗum ko seede e golle makko Daouda Moussa Dia ko mon ko geeƴi mo juwiyolo mo taari kadi ɗum de hay goto wawa haldude ñalade makko hakkude makko e ɗiɓe fulɓe en beltinima kadi no mbiɗani Rugui o gonɗo toon e voyage gonɗo Taga e Lemtono wuuro Souleymani Boula Lamtaga ɗon woni wuuro Mama Gueye wuuro Bouka Gueye ko ɗon tigui ganduɗa Kadiare kan tawete min Kadia Sy en calmini Kadia Samba Sy mi weltinirima ɗum de passage o miyami debbo cuballa mo ñakkani fulla ñakkani fayida dadaki mbaji muuɗani puudi yahani e lawol e mucci mango wona usine biskit wona ricaf wona angal ko mbiɗa ko Seydi Sy ɗon Alpha tigui gartana min e carrière musique ma e ko dillata hande o wiyete ko Alpha Kalidou Amadou Ali Samba Sa Hammal Palel Boucar ko joom gabaɓe ko éliman gabaɓe Alpha Houlé Adama Oumar Samba Sa Hammal Palel Boucar jeyami koto wiyete gabaɓe koyla oyle nammade Allah waɗimi noon naalanke babam laamima ɗon duuɓi 50 komi éliman ɗon kadi Allah noon waɗimi naalanke fuutanke moɗo waɗa traditionnel moɗo waɗa moderne e nde wonno mbiyade ko nulal e dokkal mum fof nelal mum e dokkal mum ɓuuri sadde tan ko andude nelal ngal nela anda dokkal ngal rokka rutto hutoro no hanniri nde wonno nulal e dokkal kutorangal no hanniri nafoore mum hatta e joomum e koko saɗoto waɗa nafoore e leñol kala tigui aɗa waɗa traditionnel aɗa waɗa kadi moderne holko gaɗiɗa hen wadde e gadimi fof ko traditionnel ɗum gonmi suka o jangga école nalankoɓe ne gara toon nalankoɓe mawɓe eɓe koɗa kolli eɓe jima moɗo hettoɓe ndeyi ha ɓoye mbattumi abbadeɓe e guure non ha école aji duuɗe pulaar guddi toon gonmi e janggude ha kimmi seedantagal toon Allah ittimi toon adimi ɗo e dali koor so goto ne wiye Ceerno Gaye no jangguinono ɗo pulaar ko on tinni jangde pulaar tigui traditionnel e ganduɗa e moderne eɗen gandi traditionnel musique belɗo kadi hettade enen fuutankoɓe mbiɗa sikki musique ma kadi ɓurɗa wonde ko banggue Fouta malla wona hak voilà toon sa hoddini yimɓe traditionnel ko hunde ganduɗa wande gartam no hannirta ni holno jiruɗa pulam ngu ene yiiya hen koye munen malla moɗo yimana ɓiɓɓe fulɓe ɓe moɗo yewtanaɓe moɗo haalanaɓe kadi machallah eɓe jeehi hen koye mabɓe moɗo ara toon e programme uji moɗo ara toon e yengueji moɗo ara toon e yimɓe lamɓe ko wayno Farba Samba Ngomen albarka e sehilam sehil poosam ko wayno Yaya Abdoul Kanen monsieur le maire mana no Kobilo be maire Bosse e Dande Maayo amen moɗo ara toon e yontaɓe heewɓe ko wayno Seydou Baydi Diop wana borom jongto e nanago mbiyammi bonnani France bonnani Fouta bonnani jongo bonnani orgo bonnani ñaaƴo bonnani rendo bonnani visa bonnani passeport bonnani laissez-passer albarka
min dokkodiri ha woni 800.000 dokkal yidande dokkal te def jola waɗi tawayna ene wawna siri jow gorko cubbalo noon leydi pari tigi tigi Alpha Gaye ɗo yewtere men nde ko yewtere ganduɗa pinal hanke hande yewtere nde ganduɗa ko wonde hettede ko wonde kadi min jiiɗi gartana min tigi tigi haɓe gandi ɓe mbadduɗa ñalaɗe ɗe ene keewi so tawi ganduɗa kamɓe foof a wi aɗa yettaɓe ɗo aɗa mantaɓe ɗo firti ken natata e bundi émission min jiiɗi ko gaddana min musique belɗo dande welnde jimana min kalana min traditionnel Fouta holno yarata hande holɗo heɓa hande gonga ɗum min jiiɗi mbaɗana min e yewtere he dokka min morceau goɗɗo so mbimi ɗum ko gilli ndeysan yiddaneli a gille ne weeli sogonon ko yiiɗede ɓuuri yiddaneli yiddere mum ne weeli yidde bandum ne weeli yidde nda mum ne weeli yidde ɓiyu mum ne weeli kam yidde ɓi ba mum ne weeli kam yidde koddiɗa mum ne weeli kam a yidde weeli e sogono ko yiidene ɓuuri gila sigay ɓeɗo mbima ko liggey ɓeɓe mbima ko kaari ɓeɗo mbima ko golleo ɓeɗo mbima ko guurte soɓe ƴeewi ɓe ƴewtinima tawa wonano liggey tawa wonano kaari ɓe tawa wonano golle tawa wonano guurte soɓe ƴeewi ɓe ƴewtinima ɓe tawa waɗi ɗum ko gilli o tiddani gilli welani gilli welani yene muusi ay tuba ko ɓe kaali l'amour est un oiseau sans vol ça descend ça descend où ça se doit ça descend où ça s'en doit pas ce qui est important c'est l'aimer quelqu'un ou quelqu'une oh qui t'aime ah gilli welande jol fu ɓe mbi mbëggeel picc la day naw di wàcc foo xam ne war na ba wàcc di wàcc foo xam ne waaru ba wàcc waaye la gën a jafe mooy nga bëgg ku la bëgg bëgg naa la oh sopp naa la xam naa day Fatou kontaan na lei mi jeri mi yani mi le mi malo oh mi yani le mi wargo oh mi yani le mi rango ah mi yani bendam duriyoy mi jamoti hakilla mo waylima oh lei mi jade Gida pole bandam I love you Gida madami jama seri Hold on gonda Mi noddi ma telephone
o mi heɓanima noddinami téléphone kawrimi koye serbo vocal o ɓernamaji hakkillamo wernima alaɗam tongona e giɗayamimi tambi jeccitimi jaƴimi ha coynimi jonta ɗonera ɓenna welti hakkillamo feeri mbamino naɗo alijanna o I love you chéri hoto gonnoɗa alele alana to gonnoɗa mi tampi ngo holto gonnoɗa holto gonnoɗa Maya Tijani Yosar yeri chéri mami holto gonnoɗa tigi tigi ko Alpha Gaye onon ngaldi omo wawi tigi aran ɗon ko ɓuuri ɗo machallah ko bis babou ami ha tampi ko noon tigi Khadija nanoto tan ama Khadija kumbis babou ko mbiɗa makki kumbis badam hoto gonnoɗa rogi baba yel sal seri Abou Diop rugi holto gonnoɗa kajja Samba Sy siri Aliou Sy yayu Djiby Sy hoto gonnoɗa ko noon tigi Seydou Gaye en beltanima bandiraɓe kala en calmini Ibrahima Ba to Bordeaux gorko tagatallu en calmini jeewo makko Hawa noon tigi calminirten bandiraɓe mi salmina kadi miñam Matam sammoƴo toon to France mi salmina bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe wattuɓe hakkille mumen e Aya Pindi TV mi salmina Dieynaba Demba Yero toon to Canada mi salmina Yumma Aissa on tigi woni debbo Fouta en bandiraɓe TV hande tigi ko weltare mawde huccidde e bawdi Fouta oɗon gandi machallah so wawi sa jaaɓi kadi ɗo wawi machallah gonga ɗum noon gartina yimɓe tan hande ɓurɗa hettoto ko banggue Fouta holko mbaɗata joni Fouta dillata koye mariage uji malla dinnata koye inɗe ɗe holno ko dillata toon hande e Fouta mi ɓooyi toon seeɗa ma on joni duuɓi jeeɗiɗi walla jeetati ko Foutanke toon gallam woni toon sukaɓe woni nde wonno gendiyanke goto wiye Bayla Coulibaly o wi aade ko nulal e dokkal mo kala nelal mum e dokkal mum ɓuri sadde tan noon ko andude nelal ngal nela anda dokkal ngal rokka rutto hutoro ɗum no hanniri nde wonno nulal e dokkal kutorangal no hanniri nafoɗum ha tawi Fouta ko toon gonnomi moɗo witta ganni o moɗo witta aada o moɗo witta cosaan o moɗo witta finata o kadi alhamdulillahi rabbil alamin ko toon gallam woni ko toon jooɗimi hannde o saaha moɗo dilla e nalankagal ngal no hannirta ni moɗo yaha partout moɗo yaha e kiwuji ɗi moɗo weltina pitali ɓiɓɓe Fuutankoɓe ɓe moɗo yaha e programme uji ɗi moɗo weltina pitali ɓiɓɓe Fuutankoɓe ɓe groupe goto ne wiye Mamadou Yalti golle de la Guinée minen gonduno toon amin mbaɗa tourné ji ala ɗo min jahane e nder Fuutaji Fouta Tamba Fouta Sénégal caggal muɗum ha Allah ittani continue e nder Fouta hannirta ni moɗo jokkodiri e ɓiɓɓe Fuutankoɓe taɓe Fouta sernaɓe Fuutankoɓe politicien ji Fuutankoɓe ndeysan aɗa andi Alpha yimɓeɓe ene kala centre uji men kala puɗɗiɗo musique mum to banggue Fouta ummoto toon ara heeɓa ga e Dakar jooɗo par ce que aɗa andi enen Fuutankoɓe tigui eɗen jogui ganduɗa yewtede so tawi en mbaɗi programme uji meɗen taw ko misiteji men garata men e jeewa mais hande noon
fuɗɗiɗo toon musique fof diwa ara heɓa Dakar jooɗo mala diwa faye France jooɗo mala faye leyɗele goɗɗe beele ngannduɗa son tawi on a woni Fouta to a nangue musique ma he hano hannirta ni aɗa yewta pulago wongo to ngu mata a yiyata hen hoorema malla a dañata hen ko fandare ma e musique da joni Fouta carrière ma machallah emin gandi toon ene yeehi normal e joni ngannduɗa holno yimɓeɓe ene mbiya so tawi a woni toon a yiyata hoorema no jiɗɗa yirde hoorema e banggue musique ene pi ganduɗa enen ken fuutankoɓe ɗen jiiɗi yewtere en cohli yewtere pourquoi onon artiste aji son goni Fouta on jeyata hoore mon hano poɗɗon ko jiɗɗon ko on keɓata ɗum toon malla holɗum neɗɗo foof eto woni ene woniri émission mum min Alpha Kaldama ɗo ali alhamdoulillahi rabbil alamina moɗi yetti Allah moɗi yetti nelaɗo mum moɗi yetti Cheikhna Amadou Tidiane moɗi yetti Nene Baba kono kadi moɗi yetti Fuutankoɓe saabu kala ko daña e ko fagga galle mo maami debbo mo ndesmi ɓiɗɗo mo jibinmi dépense mo mbanmi e gallam fof ko ɓiɓe Fuutankoɓe mbaɗi ɗum ndeysan kañumen kadi mbaɗantami ɗum machallah surtout noon ɗo jeeyami ɗo nder Bosse e Dande Maayo komi nalanke mo ngannduɗa ko e nder Bosse e gonni koye nder Bosse e jeeyami Allah noon walli vraiment mi yiyani caɗele Fouta moɗo yaha no hannirta ni moɗo weltina yimɓeɓe no hannirta ni ene beltinami kadi no hannirta ni wona lamɓe ɓe wona sernaɓe ɓe wona yontaɓe wona gorobonuji wona debbo mum wona gorko mum nder Bosse e Dande Maayo jeere waalo mboɗo wiya yo Allah mabɓe koɓe dañi eko paggi hewde famdude yo Allah ɓeydan ɓe saabu alhamdoulillahi rabbil alamina komi nalangue Bosse e kadi mboɗo suuri toon ndeysan no gasa noon neɗɗo fof ko welanma woni hen welataɓe tan koɓe jaaha France ɓe jooɗo woni hen welata koɓe gara Dakar ɓe jooɗo ɗo woni hen kadi welataɓe tan ko wonde Fouta hay so ɓe jillo ga eɓe duttito Fouta min noon koye ɓen jeeyami wonɓe Fouta ene gara ga ene dutto toon neɗɗo foof noon eko welata ɗum neɗɗo fof kadi eko waɗata ɗum arrangé gonga min noon kam vraiment alhamdoulillahi rabbil alamin mi waɗani album hay single taw ni mi waɗani ko mbiɗa ko kono alhamdoulillahi rabbil alamina mboɗo yetti Allah no feewi no feewi no feewi mboɗo yetta yimɓe sehilaɓe ko wayno Farba Samba Ngomen ko wayno Yaya Abdoul Kane en ko wayno Saydou Beydi Diop wana en eko way noon eko way noon eko way noon non tigui e sernaɓe men Fouta wonɓe toon ɓe non tigui eɗen gandi Fouta holani jambireɓe Fouta e jamiragal mum Fouta tigui e ballodiran eɗen gandi eɗen jogui ɗanniyankoɓe barlitriɓe doole mumen fi sabilillah gam tigui jaggande pulago ngu hamin mbiya tan yo Allah jaccin ɗandiɓe hokkaɓe sagoji mabɓe hokkaɓe kadi ha heewa eɗen gandi soɓe kebbini ha yewi tan enen wonɓe gaɓe tigui en jiyani hen koye meɗen Fouta holani jambireɓe gam ganduɗa kala jaltuɗo Fouta tan yidde yewtude pulago ngu ɓoccito Fouta haalaba tan ha wiye caro heeɓa ga jooɗo malla yaha banggue goɗɗo min ɗum ne hawami saaha gati eɗen gandi Foutankoɓe machallah ko jokkodiroɓe endam kadi ko jogui ko ene dendi e nder koye muɗum ndeha noon eɗen poti yewtodirde e koye men malla wona gonga ko ɗon tigui en calmini bandiraɓe ha joni ganduɗa jaadaten koye Alpha o hokken kadi morceau goɗɗo oɗen gandi hokkino morceau joni camarade mate seeɗa weddo camarade ndey fat ɗon hokken kadi morceau goɗɗo o kewi fof kewde hen saɗa wiya hunde kewti yata kewɗine hen so tawi a kewdani hen hayso kewti kewtiranima jolfuɓe mbi dis so take nga wacca lenga yen wonde fay fekka momuloko teddede so tagui neɗɗo rotade ko rondino tawde jeeya so tawi ko an jeeya rotata de gonga sa tottama ɗo joni sac kalis dana on Alpha Kaldama ɗo ali no wawi dortoɗa e lawol Alpha mi salat tan kono sa tottama sa kalis Tidiane Yetta Sarr da sa kalis nani a rorta koye lawol haɗa ma rortade e lawol mbiyata kadi aggere seeɗu ñande ɗuman ɗon ɗon sac jaade hen salat tan mi faye gallamen e Fouta noon ko dongalam ndeysan
dongalam kadi ngal ganduɗa mi rotta ko ɗum ha ila yawmi diri ata yawro ta ɗum ɗo hami aflo ñamam mi yewtat ɓiɓɓe fulɓe mi yewtat fuutankoɓe sabu ala ko dañmi sowona fuuta ndeysan gon ala ko dañmi kadi sowona ɓiɓɓe fuutankoɓe wonɓe fuuta e ɗaniyankoɓe yaltuɓe e ladde toɓe mbawi wonde foof e toɓe mbawi wonirde yo Allah aynuɓe renaɓe suuraɓe dandaɓe wasa kadi humpide sayi sayi no jontaɗo wurdata o morso noon wiyete ko ñalande ñalande noon ko golle o morso mbiyami ɗum ko Saydou Baydy Diop wiyete wana kam mbiyami ñammini tunnani rokki heɓtani ɓowni ɓortani jolni jippinani mawnini famnani albarka miijo nelda ko gorko mo jomto e nanago morso mbimi ɗum ñalande kala ñalande noon ko ma soode soko wune dañete ko lawol gorol ñalande ma ñalande ñalande ma ñalande ñalande ma ñalande Saydou Baydy Diop jarama yeri Saydou Baydy Diop jarama yeri gorko mo jontanana Ali Barka ma yeri yeri wali miskinebe yeri wali jamaje yeri wali jumaji yeri wali jamaji yeri wali no dispensaire yeri wali miskinebe sheria wa pa majarama gorko mo jonto nanango gorko mo jonto nanango aduniya go golle bale jamanuji ko kala dede ngel mo wawi yo jamana ngel mo wawi yo nyalane jamanuji ko kala dede Ali Barka Saydou jarama Ali Barka Saydou jarama Tijani usabna yeri Ali Barka Saydou jarama Amadou Seydi Ñang nana yeri Abu Seydi Diop nana yeri Dawuda Seydi Dia nana yeri Rugi Seydi Salam nana yeri Kaja Samba Si nana yeri yo Sheria Liusi nana Ali Barka Saydou jarama Banungari Baydy jarama Banu Khalidou Baydy jarama Banu Mayra Baydy jarama Banu Abu Baydy jarama Banu Kodana jarama Saydou Wali Baydy Saydou Wali Sernabe ingel mo tañoat hedota koy wadde ma hedone tare Yaya Abdul Kanana
mango marnana yeri aduniya ko gobalayo tijani jamanu jiri ko kalale ditan pewnen jamanu men nyantan jamanu cinken jamanu men sabu aduna araya goyir ko jangi fof koko lelote aduniya ko dongawando hande waɗan jaabe jango waɗa mutode aduniya ko diyol ma kala kal jogɗa jogtata woni aduniya tan ko gurdam hande wela jango meta dayani ko yiɗi yoyi ko dañi ko hoyni ko heɓata ko loji mbaranma abi ko heɓata ko yadu waranma ngel ma wina fa duniya ma aduna fare ɗum noon ngare belnen duniya men kanan tigi Alpha ko adinema yaten gedam non tigi Alpha morso Seydou Baydi Diop ñalande tigi wiya ñalande kadi yaltane ñalande oɗon gandi worɓe fulɓe wonɓe tigi e nder Sénégal mbaɗoɓe ñalande waɗiroɓe saabu Allah wawiroɓe barlitiɗiɓe doole mumen fi sabilillahi gam wartude leñol ngol ɗum noon ñalande yalta e ñalande oɗon gandi Dawdo Moussa Dia ko baɗɗo ñalande gonɗo sababu tigi Pindi TV joɗanɗo ko noon tigi calminirten directeur men Abou Samba Diop bertanɗo fulɓe e leeso e yeeso en calmini Abou Diop gorko mo waali jantan ha ko jiɗɗo Pindi TV ha no hannirta ni sexo salminama ha juurama machallah Alpha ko weeli yonatade ko noon Alpha Yidara wi kono ko ɗo tigi baynortoɗen aɗa wawi waynade pulagu mbawen uddude yewtere nde eyi Tidiani wiyam ñaganama Allah gurdam balɗe juuɗe e battane moƴƴe amin nde Allah junnata Pindi TV wona international taw aduna o fof ne heeɗo ɗum allahuma amin ya barke Allah ina laa ɗum Cheikh Ahmad Tidiane e weltanade kadi jeyɗo sababu ha jewɗen ɗo hono Dawouda Boseyaɓe nde Allah junnata balɗe makko moƴƴina battane makko allahuma amin o ɓooya wawande hoore makko o ɓooya kadi wawde wallude ɓiɓɓe fulɓe e yettude banam debbo mo wona bande debbo Rougui Babel Sall kalda e bewɗo kaldamaɗo Ali Samba Sahmat Palel Boucar tigi Alpha gayi gorko mo gababi ko on tigi wonno hande kono meɗen a weltanama no fewi ɓiɓɓe fulɓe ɓe kadi beltanama en calmini bandiraɓe mi salmina sehelam guiɗam Ablaye Bathily toon to Côte d'Ivoire en calmini bandiraɓe kala daroɓe Ayaw Pindi TV kono gowɗen wiide ni tan bandiraɓe wona wawde min joƴinen ɗo tigui ko yidde weltinde pulagu ngu kala hen ko woni ferguitere on ñagama yafuya ko fewi hen kala ummi koto jomiraɗo subhanahu wa taala kala hen kadi ko oñi gandon ko Tidiane to Sara way noon ɗum noon oɗen gandi Khadija Ba tigui ene tawtata oɗon gandi makkiyas joɗɗo ko Kumbis Babou par ce que joɗɗo mo jeytuno ko ceerno Saydou to marsa Aslem sa yiɗi ko toon jahata oɗon gandi Kumbis Couture gandi heedani caggal e Tidiane yetto gorgollam aji mo wona haside ɗum noon mi salminan bandiraɓe foof bandiraɓe nanganno en hoddu ndu ko Ama Niang tigui gorko cibalo oɗon gandi ko hoɗat ko ene weeli koɗo men ganduɗa jafuɗani e weltinde camara manuji joguiɓe camaraji ɓeɗo o ko Chat Walo wiyeteɗo Chat Walo taw ko heewi filin kamo heewi filintoro Chat Walo Walo Barak Amadou Touré e Amadou Touré man nde mo reeyi ndey Fatouma Sili Khadija Ba ndey Fatouma Khadija Ba ko ɓe jogui mana caméraji ɗi wallahi ko sukaɓe tokosɓe ƴiƴam kesam duuɓi mon kewani ene kewi fayida kadi en jaade e jamanu ndeysan
ɗum ko onon andi tuba ko mbi la taille ne fait pas l'homme mais ça augmente la valeur de l'homme, la beauté ne fait pas l'homme, ça augmente la valeur de l'homme, l'habillement ne fait pas l'homme mais ça augmente la valeur de l'homme. mais ce qui fait l'homme c'est sa valeur et sa qualité, sa façon et sa compétence. Oh malgré madi Tidjani yam mami atlo nden dokkami lawol Tidjani lawol goro adi ko Tidjani yum biya sari ma hokkuma hatti ma ganda ko Cerno Amadou Tidjani ba ko Madina Gounass yen kire barke makko ko on tigi galda indiri kam Tidjani yattu sa ari gadi mi hokkuma lawol haalo haalirtini e bandiraɓe ko noon tigi ɗo e yesso haalirde he ko sehili mon guiɗo mon guiɗo fulɓe kala Tidjani yattu sar debbo mo horndolde sare ñang paliɓe e buubi jeeri hedorango e molarango hersi Allah yiyodeɓe bandiraɓe jam funnague jam hirnague jam dow jam less jam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hejji hen so gueno o ñaawi ɗo e Pindi TV